banda men enɗam fulfulde mahiɓe e diine l'islam min calmini on tedduɗi yo jaame nden ko gueno hejju en ko musidɗo moon Babgalle Diallo ɓurɗo andirede Barogel Ngendi arti yuɓɓinanden yewtere men fitirla yonto hande noon yewtere men fitirla yonto suuɓi yewtidde ko goto e gendiyankoɓe daraniɗo janggude e jangguinde ɗemgal ngal guila hanki tawi hande arani on woni Ousmane Sow wona noon e on banggue jiɗɗen yewtidde e makko hande nde tawno eɗen gandi ko dillowo e neede ñaaki koye on ɗon fanno jiɗɗen yewtidde e makko nden noon ala no mbatten sowona mbeɗen mo konngol o salmodira e hettiyankoɓe yewtere nde ɗum noon bandiraɓe hettiyankoɓe ndeɗo yewtere min calmini on moni kala inde mum e yettore muɗum to suuɓi salminede ñaweltare ɗo ko ɗon tigui min gari min jettimo min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eyi min calmitimama tedduɗi Ousmane Sow so tawi en kaali ñaaki kaalen juumiri so en kaali juumiri kaalen ñaaki e Ousmane Sow holko woni ñaako a jarama no feewi Barogel Ngendi nde tawno ko gueɗe ɗiɗi denduɗe sikki ala sa haali juumri kaala ñaako ñaako ko adi fof ko fedde e nder pelle buubi nde tawno buubi ne keewi pelle kono kadi ñaako kadi ko fedde e nder ɗen pelle buubi ko fedde noon nde ganduɗa joguinde laawol joguinde kadi kuccam so jiiɗi mbiyen ko fedde liggotode ene yencide kadi ene jogui nafoore mawde e nder taarindi eyyi tigui no mbiɗa ni ene jogui nafoore mawde e nder taarindi e ko adi foof miɗen jiiɗi andude holno ñaaki pewnirta juumiri walla ala koɗi jibinoji ɗum walla koɗi pewnoji ɗum banggue goɗɗo kadi so tawi no mbiɗa ni so en kaali ñaaki tan eɗen gandi ɗi keewi ko hodde e nokku on ɗon nokku koɗeteɗo holno ɗi jiilorto ɗum haaɗi koɗa ɗon haaɗi mbawa fewnude juumirdi a jarama no feewi Barogel Ngendi golle ma jooɗi peewi ko adi foof ñaaki ɗi nde tawno ɗi mbawa fewnande koye majje cuuɗi to ɗi goni so ɗi pini walla mbiyen so ɗi keeɓi ɗo luuro tan ɗi goni e muɗum so luuro ngo yeehi ha heewi ñaaki nde tawno galle kala mo jiiɗa e nder galle ñaaki ko yummo goto wonata hen kanko goto jogoto yimmirode galle o foof dewi noon e gori ɗi foof so tawi woni yeehi noon ha saaha goto yummo goɗɗo jibinama e goni ɗi tan yummo goto o yaltat yaada e feccere e ñaaki he galle o heddo feccere wona galle o ngaali ɗum waɗi ko jiita ñahoɓe ñaaki ɓe eɓe toppito ñaaki ɗi kala balɗe sappo e joyi jomum ala ñaaki muɗum ɗi kono noon ñaaki ɗi so tawi woni ɗi jaadi yummo o tan yummo o haade ɗi jaadi yummo yoɗi jaadi ƴeewoya hoɗorde ɗi jaaha noon eɗi naata e luuroji ɗi naata e baaɗe ɗi naata e gasɗe eɗi ƴeewa hoɗorde moƴƴere to ɗi mbawi moƴƴinde gurdam ɗam on saaha noon eɗi jaaha haaɗi kawra e keesuji tan pewnaɗi ɗi naata hen ɗi bijiri galle o haaɗi ganda ɗo e vraiment ne hoolni on saaha ndeɗi puɗɗo arde on saaha ɗi kumpita yummo o wonde min keeɓi hoɗorde nde tawno yummo no hooli ɗi so ɗi garti ɗi kumpita yummo tan yummo o hankkadi jaɓat yawde majji kan il faut ɗi gegga ɗi tawtoya nden hoɗorde ɗi koɗe hen gam moƴƴinde hen gurdam majji eyyi tigui joni en gandi holno ñaaku yiilorto hoɗande ha wawa moƴƴinde hen gurdam muɗum kono noon banggue goɗɗo eɗen gandi so tawi hoɗande heɓama alay saago ɗi moƴƴina juumirdi holno ɗi pewnirta juumirdi Ousmane Sow eyyi juumirdi ko adi foof so tawi woni ɗi gaari ɗi gone e on galle yummo o on saaha kanko tan jogui taw teddugal wawde wadde hunde taw saabu so ari o addi koye ɗiyen ñaaki gori seeɗa e dewi seeɗa on saaha noon o yemira dewi ɗi ko ɓuuri yawde yoɗi masuŋeɓe on saaha ɗi yoɗi ma to juumiri e no witno e bangri kañum e ɓoccode waɗa on saaha taw hay hunde ala ɗi gari tan koye tumarankoji o yemiri yoɗi ma on saaha noon ɗi jaltina e becce majji kañiri ɗum kam ɗi gaddota ɗum ladde koye becce majji kañiri ndi yaltata on saaha ɗi ko ɓuuri yawde ɗi maha jamma ñalawma ɗi maha ɗi poftako haɗi keeɓa to juumri e ɓoccode baggue mbaɗa ha heewa on saaha nun yummo o fuɗɗo ɓoccinde kanko tan wawi ɓoccinde ñaaki o ɓoccina kala jamma noon on saaha so tawi woni ɗi mahi ha gasi yummo o yaltat o hasatake e nder galle o yaltat sappo e joyi ñaaki goru rewata e makko hasoyamo e dow weeyo kala hasgu noon mayat so ɗi kasi noon ha hatta ɗi kasi yummo so ɗi kasimo ha terɗe makko keewi so arti o fofto balɗe ɗiɗi o fuɗɗo wadde ɓoccode kala jamma waɗa ujunere e temedde ɗiɗi ɓoccode eko fawi on saaha ɓoccode ɗe kanƴe foof omo jogui hay kadi no toppitorto ɓoccode ɗe so nguleki
omo jogii omo anndi koɗe cohli nguleki soko ɓuɓol omo anndi koɗe cohli ɓuɓol hakkude makko noon e ñaaki dewi ɗi eeyi e ñaaki gori ɗi fof eeyi on sahaa noon so tawi woni yummo o waɗi ɗe ɓoccoɗe ɗe ñaaki dewi ɗi on sahaa ɗi gona e ñaminde ɓoccoɗe goofaɗe bagge ɗe ñamen ɗum so tawi woni ɗum gasi on sahaa ɗen e ndeer balɗe nogas goo nogas ɗi nogas tati dewi e gori ɗi fof gonta buubi keɗo yamirore yummo so ɗi keɗima yamirore yummo on sahaa so ɗi jibinama tan ɗi toccinama haade ma ƴeltude galle o ɗi gona ko pittoji taw sabu so tawi woni ñaaku ngu jibinama tan fittat bibje kelɗe eko nandi hen ñaaki mayɗi ɗi pitta ha laaɓa sahaa ɗi gona ñamminoji sahaa ɗi gona denoji dama galle o so ɗi batti yaltude galle dama galle o ndeni haade gasni batti dawde hankkadi eɗi jiiloyo gueɗe tati nectar ɗum ko ndiyam cafɗam sukara immoto koye piindi miyala ko hen immoto e propolis noon ko kol ɗum woni koɗi kollirta yeru joni soɗi gaari e galle o tawi galle o waɗi cerel ne siiya haade majji hodde e galle o ko mbaɗi gaddo e kol o ɗi kola seren ndu walla so nangue ne bonna kañiri ndi on saaha ɗi kola ɗon beele nangue wasa bonnu ɗum walla ndiyam ɗam wasa nade nder galle o ko ɗum ɗi gaddoto ladde soɗi gaddi noon ɗi jerwo ɗum ha renda ɗi mbaɗa ɗum nden e nder towi mano pour jumri waɗe ɗi mbaɗa ɗum nder ɗon e ɗe tati nden gon jumri miyala e nectar e propolis o ɗum ko kol ɗege ɗiɗi ɗe diƴƴi ɗiɗi cafɗe ndendata gona jumri on saaha noon e joguiɗo pewnir ɗum jumiri ndi ewa toni woni mbaggiri hani ƴoƴƴa hani ɓenda ɗi takka ɗum hankkadi wona hankkadi woni jumri moƴƴiri ndin moftama heddi noon ko takkaka ko ɗum ɗi gona e ñamde hen eɗe liggo e jokku golle eyyi tigui a jarama Ousmane Sow ɗo famnima no fewi hewɓe hen cikkanno jumiri yaltata tan ko e ñaaku wona ene addoye ɗum banggueji goɗɗi ndeka noon en paami ñaaku ittoyte jumiri ko e nder leɗɗe ara waɗa ɗum jumiri min dañi ɗon faamu no fewi eyyi joni Ousmane Sow so tawi kadi en garti e banggue goɗɗo o eɗen gandi so tawi ñaaki kalama jumiri haalama holno jumiri ndi heɓorto wande en waɗi daawe ɗiɗi jumgol hanki e jumgol hande holno ngol ɗo jumgol sertiri eyyi ceerno baba galle hanki haysen jumano hanki o eɗen jiiya ha hande ne heddi wonɓe ganduɗa jomum wakkoto jammere mum tan anda to ñaakkeeɗi ina yaha ne yiiloyo e luuroji leɗɗe e baaɗe eko nandi hen so hawri e lekki soppa lekki duugo ki liɓaki on saaha so yi hen ñaaki ewa fellita heɓde hen jumri kono ene serti e oɗo gonɗo e jumde hande o saabu oɗo kañum ko adi foof ko ƴettan ɗum programme o woni soko cañanta ɗum dunguere o yowi dow lekki walla ala soko jaa to menuisier fewnanimo keesuji walla ala so tawi wonimo keesuji ɗi ganduɗa e biteɗi gocce ɗin ne goodi wocce ɗin ko keesuji ciment ɗin foof no goodi on noon oɗo hankkadi serti oto saabu oto jammata tan wakko jambre mum yaaha ene liɓa leɗɗe oga noon ene jogui nokku mo ganduɗa mo yiiti ɓuuɓɗo e nder ladde o addi keesuji makko o waɗi hen kañiri makko o uri keesuji ɗi on saaha foof o ara o ƴewto holko ƴewtorto ɗin ɗon o ƴewtorto goho ko beele ɗe celli walla ɗe cellani beele eɗe jogui doole walla ɗe ngala doole so tawi woni oɗo jiidata e oto mo ganduɗa kañum wakkitama ko jambere mum ne yaaha o faltata ko hay lekki gooti e oga noon so tawi woni o ari eywa o yettima guila hayso jumiri wodani kanko o serta e ñaaki makko ɗi ñaade foof walla mbiyen balɗe sappo joyi foof o arat so ari on saaha o hippita keesuji ɗi o ƴeewa beele ñaaki ɗi ene jogui doole beele ɗi celli beele ɗi dafaka saabu no yimɓeɓe dafirte ni ñaaki ɗine ko noon dafirte saabu ene jogui ñaw mo ganduɗa ɓuurowo wawde lorde ñaaki ɗi on wiyete ko fosten on ko walla warwage ɗin ñawuji surtout noon fosten on kam ɓuuri hewde oga banggue men ɗin so tawi woni ñaaki ɗi ñawi on ɗon ñaw sa ɓurani yawde fabaji an joom ñaaki o tan a yiyat ɗi jegga so jigui noon ko basal mawgal wonande joom ñaaki o ɗum waɗi saaha foof jomum ara ene fitta ene yurno ene ƴeewa so ɗe celli walla ɗe cellani eɗe keewi doole walla ɗe kewani doole mbeɗe ñaaƴi walla ɗe ñaaƴani ɗum ɗo foof omo yiya ɗum hen kadi noon so yonti omo toppiti so yonti jumgol so jumi tan o yiyata hoore makko e nder ko jumata ko jiidata e oto jahowo hande yalli heɓa yalli wasa heɓde ko ɗum yaari oɗa noon kañum ene jogui programme uji waɗi hen kañiri mum uri keesuji ɗi ñaaki gaari koɗi hen aɗa toppito so tawi woni eɗe jogui ñamde eɗi ñamana koye majji so tawi woni yeehi ha
ndungu ñamde satti hankadi noon an waɗantadi fabrication ñamde majji ƴewana juumiri e siro ndendina mbaɗanade koppu yon eɗi ñaama hen hankadi wonti hankadi jawdi ma a jabnat so tawi woni a jabniɗi hay so tawi woni ladde nde satti ñamde hankadi an kam galle o aɗa waɗanade hen ñamde majji wadde ɗi goɗɗoyta maɗi kam dañ noɗi keɓɓitori golle majji ɗon e ladde nde wiltude ha ɗi mbawa hebde hen ewa koɗi mbawi faggude ɗi gadde nder galle o ɗum ko hen banggue ceerno bagolle eyi wonko ɓuuri kam en hawnade seeɗa Ousmane Sow ko adini eɗen gara e oga banggue to banggue nehowo o taw nane a haali wonde ñaaki ɗi eɗi mbaɗi gori e dewi holno ceerdirton ñaaki gori e ñaaki dewi kadi holno mbawɗon serdirde yumma o a jarama no feewi ceerno babagalle nde tawno ko jiiɗa ko kala hunde nde cuɓiɗa tan ɗum weɓanma ñaaki ɗi nde tawno Allah subahana wa taala ko tagi foof o waɗi gueɗe ɗiɗi cawdirde debbo e gorko jamma e ñalawma e ko nandi hen e o ñaaki ɗine ko noon ɗi mbattan ko dewi e gori no woniri ni heddi noon yumma o kanko tan jogui tergal ndewago wawde jibinde ɓoccode ɗe gonta ñaaki taw ñaaki ɗi ko dewi walla ko gori naftoji dewi ɗi ne mbawi wonde ɓoccode kono ɓoccode ɗe wonata ko ñaaki gori walla ɓoccode ken hene ɗe nafata kono yumma o so tawi woni o no jibinade ko ɓolo on saaha eywa ko no ɗini tan o wayi kono ɓoccode makko kadi ene serti e ɓoccode ɗe to banggue mawnugol e to banggue jurgol e to banggue yodde foof ɓoccode en certi kono noon kadi ɓoccode ñaaki dewi ɗi e ñaaki gori ɗi ɓoccode certiri saabu dewi ɗi sa ari ɓoccode ɗe kone jooɗi way kon kanngini ɗelkani yooɗi ina fotodiri kono dewi ɗi jiita waɗa gurdulle no ɓandu wondu puƴi ni ko noon aywa ɓoccode ñaaki gori ɗi mbayata so ɗi jibinama kadi ɗi certi saabu ñaaki dewi ɗi ko cewɗi joɗɗi ewa ñaaki gori ɗi noon ko ɓutti tan daɓɓi ewa caggal o sa ƴeewi nde tawno ko ñaaki dewi ɗi tan jogui kadi ewa teddugal wawde fidde ñaaki gori ɗi piyata kañumen ko jiiyata joni gara e galle ñaaki tan hankadi ñaaki ɗin peroma ndewu ngu ari fiɗima ngu fittatama hankadi ngo gasni kural goto ngu jogui dewi gori ɗi noon gara hankadi na peroma aɗa hawji a sikka wonde koɗi piɗoji ma ala taw ko ɗum ka hawjindema ene wallita ndewu ngu e cuusal ɗoftudema e wawde fiɗoydema ɗum waɗi ñaaki gori ɗi ɗi piɗata sa ƴeewiɗi hay toɗi juuri ɗi jaara jaam ɗo aɗa tiime majji ma yi ñaako goru ngu ɓurata raɓɓidde caggal mum kadi ɓurata murlidde ngun ngo ala laacel piɗowel ngel kural ngal ala toon eyyi ñaako ndewu ngu ɓurata juude cilol kadi ngun hay an neho o pour jiyangu e nder ñaaki he ɗeɓata webde saabu kala to ngu woni ñaaki ɗi foof koye maggu pawoto gam hisnude ngu saabu ɗen gandi so ngu maayi tan galle o waasi ɗon kadi maɗi darto haɗi mbaɗa ɓoccode yumma goɗɗo nde on yumma jibine o wawa joganade koɓe ñawore galle o wadde so tawi mi faami ko ñaaki ɗi ndendata dewi ɗi mbaɗa ɓoccode nden ɗon ɓoccode wonta ñaaku ndewu ngun ɗon ñaaku ndewu ko ngun ɗon wawi faggude galle o ko ngun ɗon kadi wawi jogade eɓɓo majji kanji foof so tawi mi faami eyyi ñaaku yumma o ko ñaaki dewi ɗi mbaɗata ɓoccode nde kono ɓoccode nde kode nde tawno wonkori panti e nden ɓoccode ene serti ɗaga ɓoccode nde ɓurata juude nden kadi ko banggue ma tan wonata nde wontata e ɓoccode goɗɗe nde heewi wonta tan ko seɓet kadar gonowo e nder kees ñaaki o so tawi woni ɓoccode nde ko nde ñamminte ko zélorial ko kosam tan lammuɗam seeɗa hay so tawi woni an juumowo ɓuuri hewde en so tawi woni hawri aɗa toppiti kees ma so haaji aɗa hawre ɓoccode so taw toccinede kono woofani tan so wawa gasde toccinede so wawa wontude kadi ñaaku tagore timmude sa itti ɗum a taƴi kosam ɗam sa yeeri ɗam e lammi seeɗa kono ko hunde moƴƴude e neɗɗo o saabu ɗam ɗon kosam eɗam lawƴa ƴiƴam eyyo tigui a jarama Ousmane Sow bandiraɓe puɗɗima famde tigui yewtere nde joni o banggue goɗɗo Ousmane Sow so tawi kadi en garti e nafoje jumri walla ala eɗen jiiya hen woɓɓe kadi ndefan jumiri ndi woɓɓe kadi ndefata holko serdi ɗum a jarama no feewi to kalɗa nafoore jumiri ɗo ko jumiri nafoore mum ne heewi no feewi nde tawno woni yimɓe defirta jumiri ndi beele ko ngameela
amde fadde juumiri ndi hade simta ha laaɓa walla wiide so ɓattinidi jeygol tan kala ko wonno e nder kañiri ndi ma simtu ha laaɓa cer ndi heddota ko haydara ɗum ko hen gueɗel gonguel nguel ala ko yimɓe def ɗum beele heewa ɗum ne ko hen gueɗel kono ko famni ko juumri kandi ndi ɓaadi jeygol nafoore mayri gasi ko lor mayri heddi an guittowo ndi aɗa hutoro o joguiɗa ko ndiyam e sukara sa memini aɗa wawi dañde hen probléme goɗɗo ko wona ko juumiri ndi safranno ko saabu juumiri ko safrata ko ene heewi ko nafata ko ene heewi kono noon koni defaka ndi wiya ndi ɓaɗaki jeygol ndi so ɓaɗima jeygol tan ko nafanno ko hankkadi tayi yoltima e nder mayri natti hankkadi wonde safara wonti loro ɗum waɗi so bandiraɓe mbawi famde defde juumiri ndi kam wona hunde ɓurde kadi ganduɗo juumiri o so watta juumiri defandi saabu ndin ko lor ɓolo eyyi onon joni hol peeje ɗe mbatton ha mbason defde juumiri ndi kadi keɓon limbam ɗam ha taw ene labti rendani e kañiri ndi eyyi nde tawno hande o kam Allah no walli machine ngaji ngari so tawi woni koye galle ma gonɗa aɗa nehi hen ñakiɗi nder galle ma aɗa wawi sa itti cadre o e nder keeso tan nannamo e nder machine kama juumiri ndi ɗon mbatta cadre o ñakiɗi ñokki golle mum taw terdani ɗum ene waɗa walla ala so tawi woni wona e galle ma ñakiɗi goni koye ladde ɗi goni so aɗa wawi tadde cadre uji ɗi nawa juumiri ndi galle ma nanna ɗum e nder machine kama ɗum ha laaɓa cer kañiri ndi heeda banggue juumiri ndi heeda banggue on saka sa hami ɗum ha laaɓi ene jogui kadi no mbatta ha kuyta kañiri ndi ha laaɓa cer heddo juumiri ndi ɓolti on saaha ndin juumiri sa loowi ɗum kala to lowɗani wayata kono neɓam sirmini yoɗat ewa so tawi woni ko juumiri e wone waɗi juumeji kadi ganduɗa ndi ko dañeri ndi ko mboɗeri e ko nandi hen ko wayno juumiri nawde walla darkase ndine wojjat seeɗa juumiri beldi noon eyyi ko wayno juumiri mangoje walla hotto butel ndin juumiri ndi helɗat ndi ranwa yeru ko wayno karamatu wota so ceerno gon toon ñaaki gon toon ɗin so juumiri ndi jumama ko juumiri dañiri tal eywa joɗdi hewdi fayida hewdi kadi cellal no fewi wadde kanko juumowo sahaji omo jogo bidon ngaji walla mbiyen kesuji ɗiɗo kesuji ko juumiri mangoje tan woni hen ɗo ko juumiri darkase ɗo ko juumiri hotto butel taw jomumen ɗo ko juumiri ɗooki a yiyat so jomum e waɗi ɗum woni spécialiste muɗum ma wol garta wima min cohli mo juumiri ɗooki taw aɗa jogui tan mbiyamo nani oɗo wima cohlum ko juumiri mangoje tottamo eyi kono noon hannde o tawno ɗum ɓurani ewa yajde no fewi foof rendina watta hunde wotere tawde koye ladde hen guurɗen eɗen ɓuuri teskade boode ko leɗɗe ɗe ganduɗa ñaaki ne ɓuuri wawde juurade mum so jeehi ha piindi tigui tigui ɗen ndunni juumiri mum holno heewi sifrade eyyi ndinne kadi ko ɓuuri hewde ko kala no lekki ki sifori juumiri ndi ko tan ɗemata abbade no juumiri darkase wojjirta ni nawde kono wojjirta ni juumiri eywa boode ɗe kañumni en ɗeɓa abbade hen kono ɓurata ɗebde abbade koye juumiri eywa mangoje ɗe eyyi ko hen ɓurata abbade ko juumiri ɗooki walla nawde walla darkase ɗeɗon juumeji ɓurata wojjude kono eɗe keewi kadi nafoore no feewi eɗe keewi kadi cellal no feewi to banggue ɗeɗo sifa alhaali juumiri ndi eyyi joni a jarama Ousmane Sow to banggue nafoore juumiri eɗen gandi ene yaaji en mbawa ɗum limtidde kono beela wonko tonguɗa cifanɗa bandiraɓe juumiri ene nafa ɗum ɗo walla juumiri ene safra ɗum ɗo bandiraɓe kadi ɓeydo dañde hen faamu kadi e wattude hen hakkillaji eyyi juumiri no mbiɗani de ne heewi nafoore soko Allah nde tawno juumiri so tawi woni ko gañande hesere joguiɗa joni tan neɗɗo o gaañi o waɗi hen juumiri ndi so gañande yawat sellude kadi noon so selli wattata anode ɓen gandi ko woni anode so tawi woni kadi ko cumatam kesam joni jomum sumi tan o momi hen juumiri futtata wonno jomum sumi tan waɗi hen ndiyam ni so o momi hen juumiri ndi futtata ɗon tan e dankoto ko noon kadi juumiri en safra dande salɗude so tawi woni neɗɗo o dande makko ne salɗi so tawi woni omo yara juumiri tan yiya dande nde hankkadi arte place muɗum so tawi woni neɗɗo o fooƴi omo yiɗi dañde ɓandu ta ko ɓandu kadi yaadude e jamanu somo duumi e juumiri tan maw e dañcu ɓandu makko no fotirta ni kono noon kay juumiri
ina safra ɗemngal cafangal safo ɓuri hewde heɓ ɗum hannde ko sukaaɓe ina safra ɗum jomum muccat juumiri ndi on sahaa serta safa ngo kono noon ne kay ko ɓuri ko hannde sabu rewɓe men hannde kala mo ngannduɗaa dañƴo gonɗo heen cowiɗo doganta ko hôpital uji ɗi windane toon poɗɗe feere windane toon CA 5000 paracetamol kono feere o kam gonga e gonga ko juumiri ndi tan wawi ɗum debbo cowiɗo somo yara juumiri subaka hiiɗe o mankata ƴiƴam goo o eywa kanko noon eko saawi ko fof o mankata ƴiƴam ha Allah rokkamo sago makko kadi noon juumiri ndi ena tinna ƴiye cukalel tigguyel tan ƴiye mum ena juumiri ndi ene tinna ɗum somo yara kadi ena ƴoƴna cukalel ngel ngel wona cukalel ƴoƴngel wasatan wonde e nuggar o no pamirta ewa juumiri ne heewi nafooje so tawi woni gorko kadi ene ɓeyda gorko no feewi e banggueji fof noon e banggueji fof ewa juumiri ene heewi nafooje ceerno juumiri enen ga mbiyeten ko en cafroto ɗum kono ko ɓuri heewde e galleji men kadi a yiyat e nder cuuɗi ɗi nden mawɓe ɓe joomum taw ne jogii biɗingel tokosel ne waɗi heen juumiri liggeedama suumu ɗum ko wiyete ko hannde jamguel ƴiwonde waɗama ɗo ko fatto no wirno ko faddoto eyyi ɗum ɗon juumiri kadi ko hunde nde ngannduɗaa faddotonde e ɗin sifaji sabu kala to jiiɗa baton awoɓe mawɓe wonɓe e nder geejuji ɓe kala baton mo jiiɗa ina waɗi kees walla ina waɗi bidon mo ngannduɗaa ko juumiri woni toon goo faddanoɓe ɗum ɗon ɗiɗi kadi so tawi woni ɓe jeehi haa ɓe goɗɗoyi e nder geejo juumiri no uuri e sifa so tawi woni ɓe juppi juumiri ndi e nder geejo a yiyat liɗɗi mawɗi goɗɗi les ɗi jalta ina mbano ɓe mbawa dañde liɗɗi ɗi ɓe jaggari ɓe ɓeyditoro ɗum fof ene jeeya e nafooji juumiri o juumiri ne jogii nafooje ngannduɗaa so tawi woni a tongui nafooje ɗe weɓani haaldude ceerno eyi a jarama Ousmane Sow yima yawma anda ko gonɗa Ousmane Sow ko fanniyanke labto to banggue juumiri e banggue goɗɗo e teskade e ɗiɗo sifaji ɗi kalɗa miɗa haaldanno e waji goto jeeyaka toon to Burkina Faso ne wiye Mouhamed Ba min kaldanno ko fati e cumaram o wi yo cumɗo yo teddin wadde hen juumiri so cumaram ɗam selli majjat ha laaɓa watata kono guuru makko ngu wano ni nafoore wonde nde kalɗa ɗo kadi joni to banggue rewɓe sowiɓe nafoƴƴe ne jaaji no kalirɗa ni hikka ko teskiɗen nde paali o mawni nde yimɓe ne garanno cooda juumiri ene jahane mbadde hen limon ɗum ne kadi e on ɗon saaha en teskinoma juumiri ndi mankiɗo e wuuro he ɗum ne kadi ko nafoore ɓeydude nafooje ɗe kalɗa ɗe ndeka juumiri nafoore muɗum gasata Ousmane Sow hol wasiya ma mo pewnta e hettiyankoɓe nde ɗo yewtere wiyetede fitirla yonta eyyi wasiya o ko nde tawno so tawi woni nafoore addana ko rendo ngo kadi ɗe jetta mo ngannduɗa joom hakkille bawɗo ɓulnade en nde ɗo yewtere hande woodi sabu yewtere pulaar wi paɗe ɓeyda darde so ustani ɗum yewtere nde ngannduɗa yettotonde yoga e yimɓe ɓe ngannduɗa taw ko annduɓe mbayani amni ina ƴooga e mumen gande ina yettina rendo ngo e banggueji fof e fannuji fof sikki ala bandiraɓe ene poti jaggude e nder nden ɗon ete yewtere cembini ɗum kono kadi ballita ɗum no feewi woni wallide ɗum noon ko wallide hoore muɗum sabu so tawi woni nafoore addama e a addanama nafoore nde addira e maɗa ko pour naftoroɗa nafoore nde annen kay tinno daro e naftude nafoore nden ɗon nde nafoje ɗe fof nafodira anne mbawa yiide hen hoore maɗa ɗum basiɗen bandiraɓe hettiyankoɓe yewtere nde kala goto fof noon kadi yo addu jungo mum wona yo addu jungo mum noon jaggue hen heeɗa ko yo waɗe hen fayida mum yo waɗe hen gonga e muɗum soobe muɗum beele yewtere nde ene wuuri ko ittata Allah kono nde ɓeydo wuurde nde ɓeydo sembude ha dañen ko woni ko fandare men nder hen eyyi Ousmane Sow a jarama kono ala no mbaɗaten mamin duttito caggal ɗum ɗo fo e wadde fayida to banggue nafooje ɗe kalɗa e juumiri nde Ousmane Sow miɗen jiiɗi andude holto jangguɗa ngal ɗo karallagal a jarama no feewi ceerno Babou Galle mi weltima no feewi ngal namdal o nde tawno nde gartum ɗo e Madina Gounass nattumi ɗo Madina Gounass ko 2004
jangumi qur'ana ɓolo mi anda pular hay hunde ko bam jangini kam pular nde o jangini kam puɗɗimi yiide alkule puɗɗimi wawde hijjo e limto tardo se tan o faani kam koye on sifa kanko jangini kam ɗum o jangini kam ɗum noon e bindol ha gasnumi on sifa o nawi kam e terrain o o holli kam kala ko jangino kam ga o holli kam ɗum e nder toon ha kadi paami ɗum moƴƴi min jaadi o golli jiimi min jaadi o gollumi o yi o jooɗi o nuli kam yomi yiyama golle o ari o tawi ko noon ko ɗon jangini ɗum ceerno e wadde kankone ko karallo saabu o jangguinma ko wiyete ko théorie kono kadi e pratique kanƴi ɗi foof o nawdi o jangguinma ko e sifa bindol kono kadi o rutti kadi o jangguinma e sifa tabitingol en jettimo hen caggal ɗum beela wonɓe dañƴa gollodirde tawi ko dilloɓe on ɗon falluno taw ko ɗo e nder wuuro ngo walla ala caggal wuuro ngo walla on formation ji goɗɗi ɗi dañƴa ene tawno ko jinnaɗo o woni fanniyankiri muɗum enen ko en goo o ken ɓiɗɗo kono kadi ken almuɓɓe to makko ɗo ko yittude Allah noon kanko kam ko biñono o wonno ko toon laamu ngu koye laamu ngu gollodirta on sifa toon ko yehi toon ko noon nde tawno ceerno ko jurumdero mo yiɗani Madina Gounass ɓamtare omo yiɗani goto fof ɓamtare ha tengde Madina Gounass omo yiɗani rendo ngu aduna o fof omo yiɗani ɓamtare kono en teski nden so tawi woni fanniyanke ari ɗo tan hadde makko yiyaade o jagga ɗum hayso balɗe ɗiɗi ceerno Juma Saydou yo jangguinɗo ko andi ko o acca ɗo gandagal o yaaha ceerno tawi gonga bam ko woni to ko en nafta toon kono beele ko woni toon ko wawa arde ɗo on saaha o ñaagui e ñaagude makko beele jinnaɗo o wawa iwde toon arta ɗo ko woni toon ko adde ɗo on saaha ñaaki ɗi gari ɗo noon ko ɓooyi gila goram yallah yurmo yaafo Babou Diowol en eywa e woɓɓe ñaaki ɗi garno koye dow mabɓe kono noon yahani nde bam janggi ɗum andi ɗum o woni fanniyanke muɗum ceerno ñaagui yo artu ɗo jogui to ñaaki ɗi nde o ari ɗo nde ko e junngo ceerno o woni ko wonto ko junngo ceerno o woni ko ñaaki ɗi o gollata kono nde arti ɗo ceerno fewni keesuji wimo jooɗo ɗo ko joɗiɗa ton ko joɗiɗa e dow mum to ko ma ɗum tawe ɗo on saaha o woni hen Allah waɗi noon ko woni hen ko woni jeeyi kewɗi e nder wuuro ngo kañumne mbaɗi participation e dow ɗen ɗon gueɗe mbaɗi keesuji ko wayno jeeyi ndungu ala gaño holon ardi on ɗo jeeyi ene wayno jeeyi ndungu ala gaño elle ko jeeyi Amadou Youssouf en eywa ko noon kay jeeyi Fabou Dental ne woodi ko noon kay jeeyi Gimma Liggo ɗen on ko ceerno Ɗahiru ardi ɗum e jeeyi kewɗi nan ɗon eywa ɓen foof ɓe daari hen ko wayno Baba Amady Tidiane Golle en ko wayno Baba Abdou Sall en kamɓe fof ɓe daari hen ɓe mbaɗi keesu ko wayno Amadou Abou Sow légal Fulɓe Jeeri kamɓe fof ɓe daari hen mbaɗi keesuji ɓe jaggodiri beele ɗum wawa tabidde heddoɗo ɗum waɗi e waɗi ɗum yaari noon ha yetti saaha goto Allah waɗi padek ari ɗo e wuuro he e ɗaɓɓade jeeyi kewɗi kono e darde kadi jeeyi ceerno Aliou Badara biteɗo Fabou Dental l'Islam eyyi on jeeyi e ballal mabɓe centre gonnoɗo jirna mahano toon to bam wonno hono on mahaɗo Allah waɗi kanko ardi ɗen golle e ballal noon e wallodirde mo e jeeyi ɗi ko wayno jeeyi ceerno Boroba jeeyi ceerno Ɗahiru ko way jeeyi ceerno Sadio Nen galle e ko nandi hen ɓe goni wallidiɓe makko on sifa kono noon guure kew kadi natino hen ko wayno fasnaɓe ne jogui hen keesuji ko way noon eko way noon hewɓe ne jogui hen keesuji kono noon tawno ɗum namdi ko darde tigui e pellital woni ɗum weeɓani so tawi woni a ɓuurani dañde liggotoɓe ɗumum tigui beele mbawa hen yiide hoorema ɗewata weeɓe mbiyata ko ɗum bolle puyɗe kono noon ko ɗum hunde ɓurde wonde meccal so tawi woni jomum rewingal eyyi a jarama Ousmane Sow bandiraɓe kala dañi hen faamu cikkumi nde tawno nande e famde ko gueɗɗiɗi certuɗi kono miɗa ɗamini nafoje gonɗi e juumirde nde bandiraɓe ma kettoro ɗum no poti hettorade ɗum ni kadi mi ɗamni tan ɓe paami eyyi ɗum noon alaɗo yaano artiɗo wonno gonnoɗen koye nder yewtere meɗen fitirlo yonta no mbiɗen ni bisminoɗen hannde ko goto e ɓiɓɓe leñol ngol taweteɗo e nder Madina Gounass taw kadi ko gendiyanke mo golle muɗum keptina on woni Ousmane Sow nden noon miɗen ñaganma Allah moƴƴere e ndenka e gurdam juɗɗam ɗo tawno ɗum ɗo ko ɗum nafoore mawde e ko wona ɗum ko bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala to mbawɗon wonde e nder jokli nayyi windere nde miɗen teddiniron kadi ndeɗo yewtere so tawi wayi no fotini wade gandon ko barke Allah e barke moɗon barke Allah kadi e barke jinnaɓe so tawi kadi wonno way jaɓanon min hen gantu
nde tawno jeyaɗo jeyakoro ndi kadi nomin mbini min mbayani noon no mbiɗon ni kadi on mbayani noon goto foof way tan kono gueno waɗi ɗum ni kono guerɗen waccodirde beele mbawen yettade ko jiɗɗen yettade ko wonen en ɓuural e ɓamtare